weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa takkusan weltare tv takkusan yoni tolloƴol to ma fondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa to hoore ñiiwa to bourkawol to seyer houta to diabala julliji to ligela deede to beelela gawdi ko on takkusan juula ha e nder galle elhaji oumar de ha to galle alpha to lekseba guural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale accident musɗo baɗɗo e dow lawol rosso sara wuuro witengo Tiguinte waɗi mayɓe tato e gañiɓe hewɓe to leydi Sénégal Farba Ngom ko député maire mo Agnamèɓe o waɗi o rokkiri toon ballal paydingal no fewi kene ɗime ha temedere e nogas e nayyi tonne maaro wondude e gueɗe goɗɗe taw ko ɓurɗe hato jinede to leydi Mali temedde ɗiɗi e nogas e ɗiɗo ex combattant e oɗo saaha joni tawtoyi armée woni forces armées malienne e mbaɗi DDR ha joni to leydi Mali Boubou Cissé mennoɗo wonde hoore jagorɗe taw ko hoore jagorɗo Saket e laamu Ibrahima Boubacar Keita donc ɗoɗo andede e oɗo saaha kala to heedi ñalawma hande o omo tawe to ñaame lamorgo leydi Niger to leydi Côte d'Ivoire jeegomo e mawɓe landa wiyete ka FPI woni landa Laurent Gbagbo dognoɓe ne moltoyi guila 2011 to leydi Ghana ɓe gatti nder leydi mabɓe ɓe jaɓɓama jaɓɓugal paydingal no fewi to leydi Togo ko gonnoɗo ministre des communications leydi ndi ko kañuma teeɓa caggal kayde sunno konnguri ɗi mbadi hinde diffamatoire e saaha kay leydi ndi wonno e manditare muɗum to leydi Burkina Faso jaydiyankoɓe tato occidentaloje waranoɓe guila altine ɓennuɗo ñande jamma alkamis ne wiyata aljuma ɓennuɗo goskiji mabɓe nawtama to leydi Espagne to leydi Central Afrique to leydi Central Afrique lamorgo leydi ndi bangui kende kene walla yontere joni ɓe ngala courant caggal kayde ƴiwonde hewde tooɓo yaade hewde ndiyam yadude hendu mabbino e leydi clamorgo leydi ndi ha saabi pilonaji kewɗi caami toon kene wona yontere joni courant ala ndiyam kadi ko caɗele mawɗe bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ɓatake tintinde hono ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko bawɗo listikar laaɓaɗo halwa moƴƴuɗo longal ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko jawranɗo kay ɓen ronkuɓe hebde kayitaji mum e ronkuɓe hebde golle kala ko jawranɗo kadi rewɓe ronkuɓe hebde dewle ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ko jawranɗo ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji e wonduɓe e caɗele uddare hewde mo yawri ittuɗum ha soro ladde ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ina yawrani safrude rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrome dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darottaki kala omo safra kadi worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leese ustaraɓe ndewagu kala omo safra jomumen ha jiito koye men ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ene tawe e oɗo saaha joni mo andina dendagal almuɓe makko e sehilaɓe makko kala wonde e ñalawma hande o omo tawe ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal Basra nokku to wiyete étage Bellu tawa kadi waɗɗani kappede 6e e nder leegal Basra kala jiɗɗo ko ɓurɗo labde noon mbatta ko numéro makko to leydi Mauritanie mbatta ko 47 03 75 98 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ha joni ko numéro makko leydi Sénégal ko on numéro kadi o hutorto to banggue WhatsApp mbatta noon on numéro mbatta ko 00 221 77 605 53 06 ko numéro makko WhatsApp ceerno Mouhamadou Moustapha Sarr ene wiya en mbadden dando faade makko.
e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni ñande hoore bira goo lewru me hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goo kabruji men e ɗemgal pulara e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men Saydou Abouba hono noon mbiɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen to leydi Mauritanie pudorɗen leydi Mauritanie aljuma hanki o ko accident musɗo waɗi e dow lawol Rosso to dow lawol Rosso tawa kadi ngo dow lawol Rosso ɗo nokku to wiyete Tiguinte accident o noon waɗi mayɓe tato e yimɓe barmuɓe hewɓe no feewi accident o noon ko werla goto mo hinde Elix tout terrain ko kañum tigui waɗi accident sara wuuro Tiguinte sa hollirama noon saabi accident o ko dogdu fakkidu no feewi woni ko wiyete excès de vitesse ko ɗum saabi accident o ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ko fate Covid 19 jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde ñalawma alkamisa ñalawma aljuma hanki o e nder leydi Mauritanie kala e nder leydi Mauritanie kala ɓe kolliri tigui ko holkisa e nder leydi Mauritanie kamɓe kala ko holkisa e nder leydi Mauritanie ko ujunere capanɗe jeetato neɗɗo e nder ɓen ujunere capanɗe jeetato neɗɗo holkisaɓe hen nogas joyi tawama e jaati ene gondi e mboroso coronavirus ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe e nder ɓe ceerno sappo e tato kepti cellal mumen ha no hannirta ni paati galleji men hay neɗɗo goto ala mo rafi o yo ɓi fittade mum ñalawma hanki o kala e nder leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie to Nouadhibou paɗen ñande alkamisa nogas jeenaya lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e go gonɗen ɗum ko sagata gorko goto wara tawi kadi ko sehil makko yoɓi fittadu makko yoɓiri fittadu makko noon ko laaɓi e nder Nouadhibou lobbude yurmede e saaha kay ɓe gonno e habde tawa kadi ɓe kaɓi ko nder salle sport sara nokku to wiyeten Carrefour Cheket Sala ko toon ɓe kaɓi ko toon tigui musidɗo yoɓi fittadu makko ko ngoɗo wargo ɗon woni wargoji tati badɗi e nder wuuro Nouadhibou lobbude yurmede e nder yontere wotere saabu kay balɗe ɓennuɗe ko commerçant ji ɗiɗi kañumen pittali men joɓano toon taw ko wuyɓeɓe hinde braquet rouge joɓino pittali mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen pelle hujjukintoɓe gollotoɓe ɓe leydi Mauritanie hewɓe mawninde kala hitande kala ñande goo lewru mai woni tigui ñalawma mawninteɗo taw ko ñalawma ko fati e mawninte ko fati woni fedde travail kala ñande goo lewru mai noon ɓe kewno mawninde wadde seppoji mabɓe e nder jokli leydi Mauritanie kala hitande hikka nde noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbatta ɗina seppoji ɓe mawninta ɗin seppoji mbatta seppoji tawa ala ko haaɗi ɗum so wona kay anje cargol oɗon mboroso biteɗo Covid sappo e jeenayya ɓe kolliri noon haɗani noon maɓe jubbino conférence uji mabɓe de presse e nder siége uji mabɓe kadi maɓe mbadda hen haymaji tillisaji gam kay wadde hay soko annama symbolique andinde kay ñalawma goo ñawleru marché maɓe goo lewru mai ko ñalawma liggotoɓe mbaw kadi waddede kadi maɓe e nder conférence de presse ɓe kolliri tigui maɓe jaltini hen taw ko deftere doléance uji mabɓe dendagal caɗele ɗeɓe jiiɗi e hujjaji ɓe jiiɗi yolte kala ɓe mbawa rokkirde laamu ngu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni koɓe umminiɓe ko wiyete campagne on campagne noon ko winditade dendagal clinique aji privé ji tawateɗi e nder jokoli leydi Mauritanie kala yidde mabɓe noon ko dendagal ɗin clinique aji nde mbawa tigui rewde lawol mbawa hurmade kuule leydi ndi kay ha tengti noon e on fannu guila to banggue laaɓal ha to banggue mahdi e to banggue no sifori nder e bowal kala e ɗinon clinique aji opération noon holliri tigui waɗata tigui koye phase ɗi woni koye dawe ɗiɗi rogere arwani ni woni phase gadan o ɗino recensement waɗata ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie phase ɗiɗaɓo noon ko nder dendagal région ngaji tawateɗi e nder leydi he kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aleta ɓennuɗo gendarmeɓe halfinaɓe ndenka e kisal dakhilata Nouadhibou e ko taari ɗum kala ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima sagataɓe ɓe teɓima fodde capanɗe nayyi e goho sagata yinnoɓe wadde ɗanne suudaru woni les clandestins
jinnoɓe yabande to leydi Espagne ɓuuri hewde groupe o noon ko malinaɓe ene waɗi noon Mauritanaɓe jeetato e wondude e Côte d'Ivoire naɓe ɗiɗo ɓe nanga noon koye bisa to nokku PK 40 hakkude Nouakchott faade Nouadhibou ɓe jaɓanno noon ko maaje to ko toon ɓe jaɓanno to batuji mabɓe paadiɓe laaɗe mabɓe paadiɓe e nder on fannu noon ɓe mbawi teɓade kadi kamɓe gendarme ɓe tato taw ko sagataɓe tato woni les passeurs ɓe noon ko kañumen taccinannoɓe ɓe ne teɓama e oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe tawi juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen société Maden Mauritanie ko société kalfinaɗo ko fati e jiilaw kanŋe e ciggogol kanŋe e nder leydi he kala ɓe kolliri noon kamɓene ɓe teeɓima 49 asannoɓe kanŋe e suuɗayru tawa ɓenne ko e nder muqadɗa mo zoyrata hen capan kamɓe fof noon ko hoɓɓe hen capan tato e jeeyo ko sudanaɓe jeenayo heddiɓeɓe ko malinaɓe Madem Mauritanie noon holliri wonde koko holliri kadi wonde Madem holliri ko caggal kayde asannoɓe kanŋe Mauritanie naɓe mbawno wullitade kay wonde hoɓɓe ne tawe e nder ɗi nokkuji ne gasa kanŋe kala saaha e suuɗe ko nden tigui kamɓe gendarmeɓe ɓe mbawi uddidde hen losgoji haaɓe mbawi teɓade hen Madem kadi ne siftine dendagal Mauritanie naɓe wonde gasgol kanŋe ko ala halfinaɓe ɗum so wona Mauritanie naɓe ɓen Mauritanie naɓe noon hebde fartangue wawde hebde licence wawde asde kanŋe noon walla yamirore wawde asde kanŋe ngala droit woni tigui ngala droit yamirde walla luude ɗina nokkuji walla yo hokku yobde hoɓɓe yo gasan ɗumen kanŋe nder jogli leydi he kala ɗum noon ko hunde ko kuulal bangal interdit e nder leydi he kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar ceerno mbima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal wiyen ha to Agnemeje Farba Ngom ko député maire mo Agnemeje o waɗi no heewade kala saaha so yaltinde ballal paydungal faade e ɓesgu lamanteri makko dendagal guure tawteɗe e nder commune makko kala o addi ɗo addini ɗumen ballal taw ko ballal guura ngal 120 tonnes 120 tonnes tawa ko maaro wondude e sukara kewɗo no feewi e kosam e gueɗe goɗɗe katojinaɗe ɓurde hatojinede e oɗo saaha joni e lewru korka e ko fati kadi e julde fayande nde ko gueɗe ɓurde hatojinede guura ka noon fecca ko nder ujunnaji ɗiɗi e temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati foyer woni tigui foyre kañumen e peccita ko ɓurɓe jojjude hebde ɗen balle ɗen mbiya tan yo Allah lomto lomtina Allah junna balɗe makko moƴƴina battane makko ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka aseta hande o noon ɓe kolliri tigui wonde nder waktuji no gas enayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde joyyi capanɗe joyo e yimɓe ɗiɗo kolkisa e nder holkisa he noon hen capanɗe nayo tawama e jaati ene mari moros Covid 19 e nder ɓalli men to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tan e nder temedere kala hen tato piccal capanɗe jeetati e tati % ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓen capanɗe nayo noon hen jeenayi ko contact suivi woni ɓe modirnoɓe wonduɓe mboroso capan tato e joyo heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon mboroso ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellaɗo ɓe hen no gas jiiɗiɗo testama tawama ko négatif woni tigui mboroso yalte mumen ha laaɓi kepti kelal men paati galleji men 11 ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango ɗiɗo tugui hanki faade hande yimɓe ɗiɗo kawrela dialla leydi Sénégal ene yaara ñalawma hande o e capannayyi ujunere yantude capannayyi ujunere temetere capantato e jeetato winɗitiɓe doggol coronavirus hen capantato e jeenayyi ujunere temedere sappo keptino cellal mumen ha no hannirta ni ujunere e temedere jeenayi neɗɗo kawrino hen e ladial e oɗo ñalawma hande hollirama tigui ko temedere e ñalawma hande o ko temedere e capanɗe jeegomo e jeetato neɗɗo wonduɓe mboroso coronavirus woni ko hedde juuɗe safroɓe e nder jokuli leydi Sénégal kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to leydi Sénégal chaîne télévision islamique et tijaniya biyeteɗo Asfiyahi TV o hollir tigui ardiɓe chaîne o ne kollir tigui wonde e oɗo saaha joni chaîne o woni télévision watti nanguede télé o watti nanguede e canal plus chaîne o noon fodde e hitade joni o nanguete tigui ko réseaux sociaux ji e oɗo saaha joni noon ɓe kolliri tigui wonde chaîne o watti nanguede e canal plus ha no hannirta ni omo nangue tigui nder leydi Sénégal ha e nder capanɗe nayyi e tati leydi tawatendi e nder dongre e Afrique kala ɓe kolliri noon chaîne télévision biyeteɗo Asfiyahi TV ala ko yaltinta noon so wona ko fati e diine islam o eko fati e lawol lawol tijaniya ko ɗum tan woni ko chaîne o yaltinta ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Diamniadio aljuma hanki o ko gara Gulɗo Diaw waɗi hakkude dadiɓe halfinaɓe diwan o e sagataɓe wuuro witego Dougar tawatego to falde Diamniadio hakkude mabɓe e police o noon holliri tigui wonde kaaƴe beddama ɓe ndiri kaaƴe wondude gaz lacrymogène
woni hendu farkore ɓe beddima ha kine kaaɗi saabi garmi ngara noon ko caggal kay ɓesgu ha tengti e sagataɓe wurgo hollirde metti man kadi wonde jaadani e ko laamu ngu wondude e mairie mabɓe kala ko dari kay oɗo saaha joni kefta dendagal leyɗele mabɓe ɗum ne dokka ɗum ne jeeya ɓena hoɓɓe tawateɓe e nder ndeɗon falde wadde yidde mabɓe kay oɗo saaha joni ko rende jeeyi mabɓe hano hannirtani ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sono mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen temedde 4 e 21 ex combattant woni tigui joguinoɓe pétalaji men jeenoɓe pelle ceɓɓitiɗe e pelle joguitiɓe tawatneɓe nder leydi Mali e nder mabɓe noon hen temedde 4 e 21 jojjinoɓe pétalaji men e mbadi DDR woni tigui woni désarmement démobilisation et réinsertion ɓen noon mbawi heblede heblo moƴƴo no fewi ɓe keblama lebbi 3 e oɗo saaha joni ɓe tawti tigui forces armées malienne woni fama ene waɗe mabɓe noon ko officier ji ene waɗi hen kadi ko sous officier ji ene waɗi hen kadi ko homme de rang woni tigui soldateɓe ene tawe hen général Oumar Diarra ko ñum woni chef d' état major général armée leydi Mali holli tigui woni yidde mabɓe kay e fandare mabɓe oɗo saaha joni ko dendagal ɓesgu malinaɓe kala ha tengti e sagataɓe malinaɓe kala ndendide junggo mbaɗa junggo e fandu kamɓe kala ɓe mbawa rendinde doole mabɓe peeje mabɓe haɓade pelle ceɓɓitiɗe tawateɗe nder leydi hen siftinde on noon DDR ko miijo walla ko eɓɓore fewjinode guila 2015 kangol kardinal noon ko keɓinogal hakkude pelle ceɓɓitiɗe ɗe walla pelle joguitiɓe hakkude mumen e dadiɓe leydi ndi beele ɓe mbawa jojjinde pétalaji ɗi dendagal yidɓe mabɓe artude e armée mbaɗe tigui heblo mbawa artude e armée heddiɓe ɓene ɓe jiiɗa wadde armée mbawa heblede heblo moƴƴo no fewi walla mbawa rokkede goɗɗum kenen gurdam mbawa jojjinde pétalaji ɗi hano hannirtani ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni hono ministre hono Zeyni Moulayi ko ministre des affaires étrangères mo leydi Mali o woni e oɗo saaha kala koye wadde kay appliqué yamirore oɗon Mokhtar Wane woni hoore jagoɗe e laamu sabbude leydi ndi dokkuɗo yamirore ko fati dendagal ambassadeur uji e dendagal consulat ji ɓe mandaji mumen gasi ha laaɓi tawa kadi ko oɗo saaha joni ana caggal leydi te mbawata habbude humbuji men kañumen foof garta hano hannirtinede nder leydi mumen beele kadi woɓɓe hesɓene mbawa suɓede o ngal kulal noon daɗani hen ɓeɗon witeɓe conseiller ji saabu kay e jonde sakket joɗinode woni conseil des ministres joɗinode sakket nde hollirama tigui wonde ɗiɗon conseiller ji 34 conseiller kañumen e nodditama taw ko wonɓe nder ɗiɗon ambassadeur uji e consulat ji ɓe mandat mumen gasi kañumen ne nodditama nde kaɓata hombuji men mbawa artude e nder leydi Mali ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali oɗo saaha kala jagoɗo leydi mabɓe kalfinaɗo ko fate e cellal aadi o holliri tigui wonde oɗo saaha kala kela wona balɗe 22 joni koye campagne taw ko ruma ko fati kay e ñakko haɓade oɗon brosso biteɗo covid 19 wona e nder balɗe 22 noon ɓe kolliri tigui 53 ujunere temedde jeeɗiɗi e 11 neɗɗo ɗum woni heɓɓe ñakku men taw ko ñakku arminigo ko fate haɓade oɗon brosso biteɗo covid 19 tawa kadi gon ñakko ko ñakko ñakkugo hinde AstraZeneca ɓe noon ñakki ko nder Bamako ha e nder nokku cercle mo kati kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen seta hande o goleru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e 21 sanga 7h subaka ko kar taw ko kar société Sonef kañum waɗi accident e nder commune rural mo Banguineda kar o noon o ummino ko Bamako o faalo ko Tombouctou nde o ari ha to wiyete Cekena ene tawi tigui e nder diwan ko Banguida ko ɗon tigui o waɗi accident hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum kono 40 e joyo neɗɗo gañima hen e nder ɓen 40 e joyo gañiɓe hen 20 ne tampini fewi 20 joyo heddiɓe noon ko gañande kakiniɗe hollirama noon e nder gañiɓe hen tata ko bebbeji taw ko bebbeji tokosi dendagal noon ɓeɗon jayaɓe gañiɓe hen ɓe kala e oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe mbaɗama évacué to hôpital mo Mali ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali oɗo saaha kala noon Boubou Cissé gonnoɗo hoore jagorɗo sakket e laamu Ibrahima Boubacara Keita tawa kadi kañum wonno ministre de l'économie et des finances oɗo saaha kala yimɓe hewɓe ɗen namdo holto Boubou Cissé heedi saabu ko donkonoɗo andede holto heedi o ñalawma hande o noon yimɓe kala gandi wonde tawte tigui nder ñaame lamorgo leydi Niger ñame lamorgo leydi Niger ko toon tawate taw kadi o tawtoyi famille makko ko guila ñande altine ɓennuɗo noon o ummi to Bamako tawa kadi ko lanandi o kaka hinde Turkish Airlines kanko ƴetti kay nawimo to ñame o tawtoyi joom suudu makko noon siftinde on joom suudu makko noon lasli muɗum ko Niger najo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali jen ha to commissariat mo 10e arrondissement mo Bamako kañum e dadiɓe
mum ceerani wadde oɗo saha kala golle paydine no fewi te haɓade kay pelle joguitiɓe e pelle wiɓeɓe hinde braquer uji e oɗo saha joni ɓe pitti ko réseau mawɗo taw ko fedde braquer uji ɓurnode hulɓinade taw kadi ko dillannoɓe hakkude Bamako lamorgo leydi ndi e to wiyete Sikasso ɓe teɓama noon nden fedde noon ko kañumen janno e commerçant goto taw ko commerçant mawɗo no fewi dow luuɗe ɓe keɓtani ɗum fodde 1 million taw ko franc CFA ɓe mbawi kadi heɓtani ɗum ngaaluji kewɗi goɗɗi walla gueɗe mum kewɗe goɗɗe fedde nde noon koɓe sagataɓe jeenayo commerçant moɓe janno noon ɓe keɓtinomo 11 million ɓe keɓtanno 11 million ɗum wonno ko ñande jeenaya lewru avril mangi ndu hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goo sanga 20 heures woni 1 heure jamma e nder jeere to jeere Médina to jeere Médina to wuuro walla leegal bitegal Kino Dougou ha joni ko leydi Mali keddoɗen e dow route nationale numéro 6 aljuma hanki o subaka ko auto pick-up kañum o auto mo hinde pick-up kañum waɗi accident sara poste contrôle tawateɗo to wiyete Zantigila waɗi mayɓe ɗiɗi noon e barmuɓe nayo e dow route nationale natirde Bamako jayaɓeɓe kala noon kañumen foof noon e oɗo saaha joni nawama to hôpital mo Gabriel Touré ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañumen gollidiɓe mo ɓe mbaɗi communiqué mabɓe mo tonggode 4 ko fati e covid 19 ɓe kolliɗi ɗon ñalawma hanki o ko ujunere 150 e neɗɗo goto kolkisono e nder holkiso he noon hen 54 tawama e jaati ene mari moroso e nder ɓalli mumen ɓen 54 noon hay ko yimɓe joyo Keñeba ko yimɓe nayo to wiyete Kita ko neɗɗo goto Kati ko yimɓe jeeɗiɗo Kalambankoro ko yimɓe ɗiɗo Yom Folila ko neɗɗo goto Bugoni ko neɗɗo goto Gawo ko neɗɗo goto Mopti ko neɗɗo goto deddiɓe ɓe kala ko nder Bamako lamorgo leydi ndi e nder ɓe cellaɗo ɓe ɗon 54 testama tawama ko négatif woni tigui moroso gasi mumen ha laaɓi pati galleji mumen e nder ɓen kadi hen tato kawri e ladial nder ɓe cellaɗo ɓe tato kawri e ladial leydi Madina ya ñalawma hande o 13 ujunere 950 windetiɓe doggol corona hen ujunnaji 8 e 160 kepti cellal mumen hano hannirta ni 194 kawri e ladial ujunnaji 2 e 300 e neɗɗo goto ɓe cellani ko kañumen goni heddiɓe ñalawma hande o e juuɗe safroɓe e nder jokli leydi Mali kala taw ko wonduɓe e oɗon mborosa covid 19 ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so numimata leydi Mali koto Côte d'Ivoire paɗen jeegomo tawa kadi koye mawɓe landa wiyete ka FPI noon ko landa ka Laurent Gbagbo ardi dognoɓe ne moltoyi to leydi Ghana guila kaye e silsitide laamu Laurent Gbagbo woni guila hitande 2011 guila nden noon koɓe dartanoɓe koye mabɓe to leydi Ghana kamɓe kala noon ɓe garti ɓe jaɓɓama jeegoma kala ɓe garti nder leydi mabɓe to Abidjan lamorgo leydi ndi ɓe jaɓɓama toon noon taw ko yimɓe landa FPI ɓe jaɓɓima toon jabbugal paydigal no fewi e nder ɓen jeegoma noon hen goto kañum wonno porte parole landa ka kadi ko banum debbo Laurent Gbagbo men noɗo wonde hoorejo leydi Côte d'Ivoire koto leydi Burkina Faso goskiji occidentaux ji tatata ko jaadiyankoɓe warannoɓe ñande altine ɓennuɗo nder leydi Burkina Faso goskiji mabɓe kala waɗama e laarandi o ko ñande jamma alkamisa ene wiyata aljuma hanki o ɓe nawtama to leydi Espagne koto leydi Togo paɗen gonnoɗo ministre de la communication mo leydi ndi hono biteɗo Jimon Oré jeeyaɗo kadi e landa wiyete ka union des forces de changement o wiyama tepa e oɗo saaha joni tawa e kaso e mbadi garde à vue ɓe tuumimo noon nanguirɗemo noon ko ñande ñalawma manditare leydi ndi o suttino konnguɗi ɗi mbadi diffamatoire woni tigui haalde koɗe gueɗe godani ko ɗum o nanguira e oɗo saaha joni mo tawi tigui nder kasoji police e mbadi garde à vue kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto centre Afrique paɗen to centre Afrique noon jeena ha to to centre Afrique noon jeena ha to bangui lamorgo leydi ndi teskama noon guila yonta kene wona yontere joni guila kay aleda ɓennuɓe kene ɓennuɗo ɗo faade e oɗo saaha joni lamorgo go woni tigui koye niɓɓere kulus caggal kay ɓe ngala courant saabi ɗum noon ko caggal ɗe ƴiwonde hewde ndiyam no fewi yadude e hendude samno tigui e nder lamorgo leydi ndi ɗum saabinoma noon ha pilonaji woni tigui potoji mawɗi taw ko gaddoji ɓoggi courant tawa kadi ko jokkodirnoɗi wuuro ngo e central mawɓe central mabɓe courant ko ɗina pilonaji kañumen caami ɗum saabima noon e oɗo saaha joni wuuro ngo tigui ala courant koye niɓɓere woni e ɗum kadi saabima caɗele mawɗe no fewi hebde ndiyam e oɗo saaha joni e nder lamorgo leydi ndi ene ɗamina tan noon e nder yontere fande ene ɗamina tan so tawi ala ko faali e nder ndeɗo yontere fande ene ɗamina tan ma laaɓima ɗum ma courant o fewtu hano hannirtini musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde hen ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou
Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.